yo jiidiiɓe yo, acce fayɓe mon jannga yo. E jannde diina kan nafay, jannde lekkol wallay, jannde rewa gorum deyum, ɗum no ɓuri nindi e gorum. Naam, musidɓe yiɓɓe, haray men hiwri ko men salmini on, men lanndike so tawi ɗon e jam. Nokku kala ka wontirɗon fewndo o saa'i ɗo, e teddungal mon, haray hannde kadi en yiitidi e nde aseweere comme no woowiri non e o émission men, Needi e Jikkuuji Men. Mo annduɗon on ko Aliou Camara woni ko animata on o émission Needi e Jikkuuji Men. Haray, e no anndirɗon non, needi e jikku ko piiji ɗiɗi woni ɗon, duwaaɗi senndindireede. Faltoɗen annden ko honɗum woni needi, annden ko honɗum woni jikku kadi. Ɓay ɗon anndi ɗin ɗon ɗiɗi wonaa yaaduɗi, kono à travers invité ɓe, ɓe wonduɗen ɗo ɓen, e waaway yewtude e maɓɓe, mo bee maɓɓe waawa en addande version mum on ko faami kon e ɗen toɓɓe ɗon ɗiɗi. Haray ko ɗum waɗi en tolnay ɗo musidɓe men ɓe ɓannuɗen ɗo ɓen. Assalamu aleykum, monsieur, on jaaraama. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Men hiwri ko men lanndike so tawi ɗon e jam. Alhamdulillah, menen kadi men hiwri ko menen ga, alhamdulillah, meɗen e jam. Men nan ko bisimilla ko tooli e o émission men Needi e Jikkuuji Men. Machallah, haray miɗo hiwro e ka radio men ɗo. Naam, télévision Jama TV. Télévision Jama TV. Naam, no selli ko non wata woni. Wonɓe e ndaarde, e faalaaɓe ndaarde fof haray no hiwra salmina. Inchallah, haray. Alhamdulillah, e men iwi ka men e jam, men hewti ɗo kadi e jam. Naam. Hara men tawi jam kadi ka nder suudu men ɗo. Inchallah, haray o weltanaama ko jaɓuɗon tawdeede o émission men e Needi e Jikkuuji Men. Men hiwrito ɗo kadi, men hiwro ɗo kadi ɓe musidɓe men hikkoranɓe en ɗo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, taw noon hawa kan seeɗa anndintino en ko honno maaketeɗon, ko honɗum woni golle mon? Awa, ella alaa, min ko Ibrahima Sori woni ko mi maakete, innde annen ko noon. Naam. E kadi, min fayda golle an ko mi tailleur yo. Naam. En même, sifana yewtiro ɗo ni, ko no woniri fayda ni no saa'i on fewndoro ɗo ni, e no wonno yaarde ɓaawo ɗo ni, no hollirɗon ni piiji ɗi no wayli quoi. Naam, ok. Ɗon noon haray. On hewrama, on salminaama, men inna on kadi ko bisimilla ko tooli e o émission men, Needi e Jikkuuji Men. Haray, monsieur Mamadou Lamarana Diallo. Naam. Naam, hein? Haray antine ko honɗum woni golle mon onon kadi? Naam, monsieur Mamadou Aliou, menen kadi ko tailleur mi woni waɗde. Naam. Mi waɗno tailleur haa hewti won nokku, ni ni meɗen change ɗum ɗum, meɗen e niveau goo kadi quoi. Naam. Ni ni meɗen e mouvement goo kadi. Ok. Tailleur o ni ni meɗen acciti ɗum ɗon tawa actuellement. Ok, haray meɗen anndi ko golle goo kadi jokkuɗon, ha? Inchallah, ni ni meɗen e golle goo kadi. Ok, yo Allah wallu en no moƴƴiri e ɗen golle ɗon kadi. Allahumma amin. Haray needi e jikkuuji men. Mi anndaa si ɗon waawi artande en ko wiyetee kon taw needi. Ko honɗum wiyetee needi taw ko adii kon e yeru ko faamuɗon kon? Alhamdulillahi rabbil alamina. Monsieur Aliou, ko adii kon taw, neɗɗo on so finii, o tawi e pelliti o cikkaaki tun ko aduna. Naam. Himo duwa anndude himo jeyaa. Ɓalaa nde ɗa heɓa needi e jikku, il faut taw jeyeɗaa. Anndaa ko honto jeyeɗaa, jaɓaa jeyeede. Si a waawii heɓude ɗin ɗon ɗiɗi, peut-être e waaway heɓude jikku e needi. Naam. Ko waɗi non mo jeyaaka waawataa heɓude ɗin ɗon ɗiɗi. Jeyeede nden non ko honto? Neɗɗo on yo anndu pelleti ko jeyaaɗo. Si tawi woni o tagaama, o anndi ko jeyaaɗo, e hiɗa anndi hiɗa mari mawɓe, hiɗa mari kalifa, si a yalti, anndu hiɗa mari mawɓe. Naam. Hiɗen anndi no woodi woɓɓe e men buy, ko yalti bimbi, fayda artata, yaawata hewtude ka suudu. Naam. Ko addata ɗum ka suudu, ko si weelaama. On anndi on ɗon fayda, o yehi haa o jeyi hoore makko. O anndaa kanko ko jeyaaɗo. Naam. Parce que si ɗa anndi ko a jeyaaɗo, a yalti kala ko wonɗa a wattana illa. Parce que haray ko na programme mawɓe ma ɓe yaltuɗa, ko programme ma an. Si a yalti tun, hiɗa duwa wattande ille, annda pellet, e hiɗa mari mawɓe. Ko fanɗi o, si a alaa goɗɗum, kono a mari doole ko wallitoɗaa ɓe. No selli. Ko waɗi neɗɗo on, e si a fini, a yahaali jannde, a janngoyaali, a teenoyaali, a waɗaali fuy ko anndaa hoore ma, tawa e wallitoto mawɓe ɓen, a hiɗa jokki tun ko goɗɗo yiyata ma ka grand place ji, walla ɗa wondi e goɗɗi goo kananɗa hoore ma, tawa na e programme mawɓe ɓen. Hiɗen anndi on ɗon fayda haray o tawaaka e jeyaaɓe ɓen. Fii yo heɓu noon teddungal e needi, waawoytaa mo artude, parce que o neyi hoore makko ka mbedda. E hiɗen anndi pellet, e newɗo hoore mum walla needi heɓotaako ka mbedda. Yaasi, ɓiɗɗo nehataake yaasi, fof ka nder suudu. Naam. E ndaar, Ceerno Ali, no woodi woɓɓe hannde ɓe innay o ɓiɗɗo am mi ronku mo. Hii, no woodi. Ko waɗi ɓiɗɗo ma no wayi waade o, a hawkataa mo, ko ɓiɗɗo ma kadi. Naam. Ɓiɗɗo ma no wayi waade o, a hawkataa mo. Sabu si ɓiɗɗo yehi ilande ma bimbi haa kiikiiɗe. E Ceerno Aliyu o arti, hay so wannaali ma hay fus, ɓay tun ko ɓiɗɗo ma, si ɗa defi a hokkoray mo o ñaama. No selli. Hiɗen anndi ɗum ɗon fof no woodi hannde. Kono neɗɗo on ko adii kon taw si mo faalaa heɓude ɗiɗo ɗiɗi, ɗee toɓɓe ɗiɗi ɗe faalɗen haalde ɗo, naam, a jaɓay jeyeede, anndaa ko honto jeyeɗaa, hoore ko jeyeɗaa kon kadi, weltoraa ɗum ɗon, jaɓiraa ɗum ɗon juuɗe ɗiɗi. Naam. Si a heɓii ɗin ɗon ɗiɗi, no hasii ko heɓaa needi, heɓaa teddungal. No selli. Inchallah. Naam, haray maa kon nanike, faamike. Kono waata wonirde senngo needi. O yewtii ɗo ko nani ni. Fayin ko yowiti e nden toɓɓere ɗon fayin. Ɓay gonga ko en tee kon ko amora asora watten, haray en anndintinay tun technicien ɓe men ɓen. Haray iɓe waawi délivrande en on tuma numéro on. Tako ka saayeeji ɗin ka nanngoyta en ɗon, fii yo jama on kadi, kala heɓuɗo feere, wonɓe en siiwude ɓen fewndo o saa'i ɗo. Naam. Fii yo ɓe noddu, si no toon ko ɓe lanndo, ɓe lanndo. Si no toon kadi ko ɓe ɓeydita, ɓe ɓeydita. Haray toujours damal ngal no udditi. Sabu si innaama Jama TV, hiɗen anndi si innaama jama no haali hoore mum ɗon. Haray ko fof. Na? Ok, haray fayin ko yowiti e jikku kon. Mi sikki tun no anndi, hiɗon anndi no needi e jikku no seedi, han? No seedi. Voilà, jooni non, senngo ka jikku. Yaaren ɗon kadi seeɗa, addanon en ɗon seeɗa kadi yeru ko faamu ɗon. Ko honno wii jikku, jikku, ko honno wiyetee jikku? Ɓay no seedi e ko wiyetee needi kon. Naam, Ceerno Aliou, machallah, en aray kadi yeru ko Allah faaminen e muraadu ndu o. Naam. E jikku kadi, so ndaari e o heure ka wonɗen ɗo, jikkuuji men ɗin, naam, no serti e yeru ko wonɗen nande ɓaawo kon, ɓay ko fewndi kon, yiɗen kon, enen ko ɗum ɗo waawɗen jugedude. E jikkuuji men ɗin, ɗi wonɗen ɗo ɗin, no waɗi par rapport e jikkuuji ɓaawo ɗo. Naam. Ko waɗi, hannde enen e ko kariyan haaliranta payku ɓiɗɗo ma, o ronka ma jaabaade. Naam. Hay so o waɗante ko faallaa kon, il faut o jaabo ma taw. No selli. Ko kariyan hannde yewta paykun, o waɗna ma kadi ko faalaɗaa ɗon. Hara ko yeddotirta. Hara ko yeddotirta haa si o yaha waɗna ma noon kadi, hara kadi mo siiɓo waɗa piiji ɗin fof. Naam, naam. Ɗum ɗon fof en anndi en tawraano mawɓe ɓen. Jikkuuji ɗi wonduɗen jooni ɗin, fayda e jikkuuji mawɓe men ɓen no waɗi wuute seeɗa. Ko waɗi e hannde a yiyay ɗo mokoba e paykun no fotti, sa tinnay ko paykun kun, e ko mokoba on jotto hiwro paykun kun. Hannde a yiyay ɗo mokoba no jogii tuggordu, no rondi cawlun, a suka selluɗo, hiɗa anndi ko toon sutiɗaa, mawɗo on kadi ko toon sutiɗaa, hiɗa engagé rombugol mo yawta, accidaa mo e cawlun kun, kono a jaɓantaa mo te ko laawol gooto suti ɗon. Naam. Ɗin jikkuuji fayda ko e o moment ɗo ɗi woni, kono hari mawɓe ɓaawo ɗo ɗum alanaa ɓe. Jikkuuji men ɗin jooni, e no metti sifaade. No selli. Ok, min arda e Maître Ibrahima ɗo. Maître Ibrahima Tailleur, naam. Haray yo Allah wawnu en taw kadi ko mecce ɗen. Amin. Amin. Parce que min anndi ɗum ɗon taw no tawa e needi goo. Parce que si goɗɗo fini, o jokki goɗɗum, o jokki golle. Ɗum wiya nane, mo fini, o dawaani ka ngesa, o dawaani ka école, o yahaani ka métier. Naam. Haray ko kariyan o heɓirta ko wonɗen haalde ɗo kon. Awa, Maître Ibrahima, mo dartini onon tigi ko wona yewteede ɗo kon, e iɗon waɗde mecce. Miɗa anndi tun haray ko needi goo, ko needi heɓuɗon ka galle, maa ko no woodi dow ko yi'uɗon ka galle mon tawɗon ene, onon kadi o waata jooɗorde ni. Haray ko honɗum? Jooɗorde ni tawi ko ma mi ɗaɓɓa minen kam nokku ko min wuura. Merci. Jooni noon haray ko honɗum yi'uɗon e nafa ko wiyetee needi kon? Ha, nafa ko wiyetee needi. Naam. Aranun ɗum taw, ɗoftagol mawɗo mum ɗum koko haani. Ɗum na goɗɗo lanndoto ma ɗum, ɗum na lanndoto ɗum goɗɗo. Ɗum ko an duwa waɗde ɗum. Ɗum déjà ɗum hay Hay goɗɗo lande ma, ma goɗɗo landaki ma, ma ɗum a fini tun tawɗa mawɓe ma ɓen fof feƴƴini. Ɓay haray no wodno mawɓe ɓe tawata ne'ima, ɓay goɗɗo no woodi, no wawi wonde hara goɗɗo no mari paykun, mais fayda kay, no wawi wonde paykun kun ala mawɗo, kono mais ala mawɗo mo ala paykun. Est-ce que on faami? Ma wi'en, paykun. No woodi mawɗo mo ala paykun, mais paykun kun ala mawɗo on ala. Voilà, ko ɗum mi faamno wol. Voilà. Merci beaucoup. Mi faami ko no. Voilà, mais jooni non, si on calcule fewndo ni, ko sa yon fewndi ɗo, on tawi neediiji ɗin no manque trop hakkunde yimɓe ɓen. Puisque hay yiɗa mawɗo no rondi ɗo no yaha, a paykun, hay sa wi a jaɓanay mawɗo, mawɗo on jaɓata. Puisque fewndo ɓe hoolaki e paykoy, puisque paykoy hoolare ala e maɓɓe. Ah, c'est vrai. Puisque ɗo ni, sa remarque ɗo fayda. Wona enen, on, wona enen ni no fewndirɗo ni, e ɓe ɓaawo ɗo seeɗa ni tun, duuɓi 10 ɓaawo ɗo ni, e fewndo ni, no fewndirɗen ɗo ni, piiji ɗi fof no change. Ah, c'est vrai. Sa ndaari neediiji ɗin, a tawi jooni ko ɓuri kon, paykun fayda jandata ko fulawa. Jande ɗum seeɗa ni, ɗum on wakkilo a hayba coggu paas ya ka saare ni, wona laabe ma ɗum nokku goo. Iwa ka village mum few. Si yehi kadi yewoniri ɗon, na métier woni waɗde, wona janngol. No yaade wonira toon haa wona e bandi, tawa jooni hara mawɓe mum perdi ɗum. Ah, ne a hoore mum quoi. Ne a hoore mum. Anndi noon so goɗɗo ne e hoore mum, o wawata yitande hoore makko laawol. Naam, no selli. Ok, ko noon wawata wonirde, toujours arten kadi fayin e toɓɓere nden, ka wiya ɗon jikku. En anndi o yewti ɗo fii needi, ɗum ɗon faaminike. Ka affaire jikku kadi. Annay ɓe inna o sansu jikku ara wonde ɗum ala. Jooni noon mi annda onon kono no faami ɗon e affaire jikkuuji ɗin kadi. Parce que woɓɓe no toon e jikku maɓɓe on tawi no kaani ha. Mi annda kono no yiiro toon ɗin piiji kadi. Parce que eɗe wondi e façon jama on fof ka aduna ɗo. No anndi jikkuuɗi ɗum no weewi façon ji buy. Naam. No woodi jikku ngu tawata hara payko no jogiti jikku bonɗo, mawɗo kadi ko no waawi jogitaade jikku bonɗo. Naam. Kono anndi ko honto ɓuri moƴƴude tigi? Ko mawɗo moƴƴo jogitiiɗo jikku moƴƴo. On ɗon no waawi jogitaade paykun, hay si paykun no mari jikku bonɗo, mais on ɗon no waawi fewnirde paykun mari ko jikku bonɗo. Mais si mogo ba jogitike jikku bonɗo, paykun jogitike jikku moƴƴo, ɓe waawata yaade. Ah, c'est vrai. Cela veut dire, no mi faamiri no, mawɗo on no doit heɓude jikku moƴƴo. Jikku moƴƴo. E needi moƴƴiri. Voilà. Hay si tawi paykun kun no waasi needi, Voilà. Jikku makko on no kaani. O heɓira jikku moƴƴo par rapport e mawɓe ɓen. Sabu mawɓe. Voilà. Anndi Sabu mawɓe. Merci anndi beaucoup. Fayda mi nana ɓe na o sa wujjike parfum. A yehi kadi ko nokku on, on goɗɗo ari ɓadike ma tun seeɗa ni, kan kadi o uura yere ko on yere ko wujjiɗa kon, kan kadi o wujjoto yere ɗum seeɗa ni. Naam. Momoto ma quoi. Voilà, momoto ma quoi. C'est vrai. Mais jooni noon sa ndaari fewndo ni, a tawi jikkuuɗi ɗi. Paykun normalement, paykun golle makko ɗen fop ko duwa waɗde enen ni, on ko duwa waɗeede kon, paykun no duwa janngude, ma o waɗa métier. Hara mawɓe ɓen accitiraani paykun, puisque si goɗɗo wondi e bonɗo tun o bonay. Sa wondi kadi e moƴƴo, a moƴƴay. Ah, oui. Ah, naam, c'est bien. Arten ɗon fayin ka sengo, surtout ka comparaison, ka eɓɓindirgol. Yaren ngon sengo ɗon. Maître Lamrana, so ndaari wano enen o génération hannde, sengo ka comportement ji, hein? E sengo ka teddule, ko ɗum en yewti ɗum seeɗa mum ɗo. Sengo ka comportement ji enen o génération so ndaari sengo go wano, ƴetten se inni comportement. Ƴetten gila ka affaire ñaamugol, ka nafaqaaji, ka ɓornateeriji. Ka ɓornateeriji, hein? Ɗin piiji fof e ka yewtereeji. Mi annda ko no yiirɗon ngon sengo ɗon kadi affaire comportement on e sengo o génération hannde par rapport wano e mawɓe men ɓaawo ɗo. E kono woniri Ceerno Aliou, comme no miiron tun enen en maakay ko ɓureten maakude ɗo, Naam. Koko sutiɗen hannde kon, e ko waɗɗi en o heure ɗo kon. C'est vrai. E ko addi kon taw, ko addi ɗum no waɗi différence seeɗa. Naam. Si tawi woni e paykun kun nehaama feccere, o nehi hoore makko feccere, ko kariyan on ɗon o wonirta ko faalɗen haalde ɗo kon. Naam. On anndi hari e mawɓe mbaawa ɗo, ɓe hayno daara ɓe waɗa 3 ans. Ɓe ara ɓe wona ka galle fayda ko fanndi o, nde ɓe buusa ka galle hara ɓe heɓi 20 ans haa 18 ans. Naam, naam. Mais hannde fulafooji men ɗi, fii ya iwu ɓen ɗon e ko kariyan. Jooni noon si tawi woni a wonaani ka galle, a nehaaka haa heure nde duwaɗa neheede ɗon, so a yalti a nehi hoore ma, a waawataa heɓude ɗiɗo neediiji walla ɗi comportementji ɗo. Ko waɗi hannde paykun iway ka mum, haray ko wondi e jikku moƴƴo. Hikun ɓorni, si kun ɓornike a taway no ndaaro. Kono si kun yaltani hoore makko nga saare, kun hootoyi, sa tinnayke ɓe na ɓiɗɗo ma on feeti arti. Ko ɓay haray ko addorta kon goɗɗum ɗum, hinaa ko welata mawɓe ɓen, hinaa ko ɗumanni. C'est vrai. O aroye tawa hinaa o fiimaynooɗo. Ɓe watta yiide mo fiimo. O aroye tawa tuuba si o wattike, fayda ɓe susta ndaarde. Ko ɓay haray sa wattike tuuba leywa mban, dowa mban, leywa mban no yaltiti. Ɓe anndiraama ɗum ɗon. Ɓen ne, a, o ɓiɗɗo ma, ɓe waddori ɗo fayda ko en anndiraama. O ardi e façon needi goo. O ardi e façon needi goo. Ko addi ɗum ɗon fayda, ko ko nehi hoore makko feccere kon, nde feccere o nehaaka galle, ko ɗum fayda addi ɗum, on problème ɗon. Ah, oui. Non. C'est vrai. Maître Ibrahima, toujours ko yowiti e affaire comportementji ɗi. So ndaari wano ɓaawo ɗo seeɗa, ko naneten hiɓe maaka kon, mawɓe men yeru heddiiɓe ɓen ko naneten ɓe maaka kon, kamɓe ñaamugol e horde hari ɓe woɗaaki, ko ɗum ɓe anndi. Ñaamirgol junngo, ko ɗum ɓe anndi. E juulugol e guri, ko ɗum ɓe anndi. Kono ɗum fof jooni e yii no sansude, te hannde sa innaama ya artu e yewtugol ɗin piiji ɗon seeɗa, déjà hara fayda, ko ɗum wiyetee fayda hara joom mum yeggiti, o annda déjà. Parce que a nani a yeggiti, haray ɗa annduno. Kono si tawi a annda, haray ɗon ka wiyetee ɗon ko a annda. Bon, mi annda si tawi woni haray hiɗon mari ko yewton e affaire wano ka ɓornateeriiji, fayintin, e toujours ko yowiti e affaire wano genre ka ɓeynguure, si no ɓanna, a yiyay jooni, si waɗa ko annduno ɗe waɗete tumbuli, fof hawta, yurmeendi waɗa. Mi annda onon si tawi woni iɗon no woodi ko yewton ɗon e ko yowiti e ɗum ɗon, ka affaire ñaamugol haa ka ɓornateeriiji. Mi annda onon kadi si no woodi ko ɓeyton ɗon. Aɗa ɗo, Ceerno Aliou? Naam. Ɗo ko huunde wootere woni nder ɗo. On anndi e affaire ɓornateeri ɗi, ka rewɓe e ka worɓe. Fayda jooni neeɓataa hara fof woni gootum. Puisque hannde ko debbo wattoto, ko gorko no watto, ko debbo wattoto, on ko gorko wattoto, kon kadi debbo kadi no watto. Piiji ɗin fof jooni moggo ɗi wayli. Ɓay jooni kadi, kono noon hara o ndaara anndi. Ɓay jooni kadi so ndaari fayda wona worɓe ɓe, woɓɓe maɓɓe no woodi ɓe moorata e mèche. Hara ko mèche, hara na sukundu maɓɓe de. No woodi woɓɓe maɓɓe kadi tokkirayɓe ni, no woodi woɓɓe maɓɓe kadi sukundu simple. Est-ce que on faami? Hara ko sukundu ɗum ɓe morlata. Mi wona min ni ko sukundu de, wota mi wollu haa woɓɓe ina hino goɗɗo ko woni. Woola ɗo. Voilà. Jooni noon, si on ndaari on tawi gorko, o moori ko mèche, o debbo on fembike. Na yiltondiri? No haray ili ƴawri. Awa, haray ili ƴawri. Jooni noon, si on ndaari ɗin, on, jooni noon, si on ndaari façon, on, sifa ɗum noon quoi, ƴettugol kadi conci ɗi tawata, si o yalti ɗo, o fotti ɗo, o tawa déjà, hara ko maɓɓe. Hara mo hersiraade ka nder suudu maɓɓe ton, ko mais ka yaasi hara o hersirtaade. C'est vrai. Ɗum kadi no woodi. Way. Ah, oui. Si on ndaari, si on sifa ɗum noon, on ɓaawo ɗo haɗi ɗum piiji alaa. Haɗi ɓaawo ɗo ko ɓornagol conci yottiiɗi. A fayda, a senindira debbo e gorko hay si koye niwre. Mais ɗo ni, no woodi woɓɓe, si a yii ɓe, so na a ndaaru ɓe tigi, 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 ma yewtu ɗon, karan senondirta si ko debbo ni, ma si ko gorko ni. Ah, oui. Ko haqiiqa. Ko ɗum gonka ente kon. Toujours, ko affaire needi e jikkuuji men, e wattoray jannde nde. Rewa ka daara, rewa ka lekkol. So dartini wano comportementji ɗin kadi ka lekkol, no comportement on no heewi façonji ka lekkol. Ɓuri tanƴinaade, on addana en seeɗa yeru ko faamuɗon e travers comportementji ɗin ka lekkol, Maître Lamrana. Si tawi ɗon falti wano hay wona ka lekkol tun gila ka daara, sinama jannde, ɗum ɗon haray no englobe fof, no watti ɗon fof, no waɗi ka jannde Alqur'aana, ka duɗal, no waɗi franco-arabe, no waɗi français. Voilà. Naam, Ceerno Aliou. Comme no maakirɗon noon, hiɗon anndi e jannde wona école on, ɓen noon ko woodani ɓe, ko argol waɗa kuuru janna. Kono janngo on ari o muurike, walla o teddi, walla o ari o teddini hoore makko, ɗum ɗon fayda ka suudu ton o ittori ɗum noon. E ka écoleji buy so ndaari wonɓe e janngude Qur'aana ɓen ka daaraaji, si ɓe yaha ka école, e ɓe alaa waɗde ɓen fof man fes, sa yiyoy ɓe tun ka lekkol, a annday way ɓee ɗoo différent, no waɗi différence seeɗa. C'est vrai. Ko waɗi, wonɗo e janngude Qur'aana on seeɗa, so hewti ka lekkol, ko fanɗi o haray mo wondi e tiggaare walla mo wondi e comportement goo. Naam. Wonɗo e janngude on. E mo alaa janngude on kay few, a yehi mo tun kadi ka école, annda oɗo kadi ko oɗo niveau o tolni. Kono awa ɗiɗo fof départ on ka nder suudu, ka mawɓe. Ɓay hiɗen anndi no woodi buy fayda, balaa nde ɗa jannga école taw, il faut jannga taw e Fatiha e ɗuma, si waawa yahoyde ka école. Naam. Si tawi woni ɗum ɗo yehi haa a janngaama, a jannaama ɗum ɗon, waqtuuji a hollaama, kala ko yawɗa haray ɗa wondi e needi ma ndi. Kala ko yawɗa kadi haɗa wondi e comportement ma o. Naam. Ko waɗi huunde nden fof fayda ka suudu. Hannde wi naane fayda ɓiɗɗo neyataake ka mbedda. Naam. Ɓiɗɗo ka suudu neyete. Ɓiɗɗo kadi si neyaama yo anndu e ko jeyaaɗo. Jeyaaɗo kadi kala ko wonɗa haray hakkille ma ɗen no ka suudu. C'est vrai. Ko waɗi no woodi sonnaaɓe buy yalta ilandema bimbi haa kiikiiɗe. Hakkille maɓɓe wonta ka suudu, hakkille maɓɓe wonta heɓe mari, ɓe mari ko ɓe heɓaaɓe. Naam. Donc, haray ɓe jokki saayi. Ko waɗi ɓen noon fayda, ɓe jeyi hoore maɓɓe, ɓe jeyaaka. Naam. C'est vrai. Si neɗɗo no yehi haa jeyi hoore mum, o waawataa heɓude ɗe toɓɓe ɗe faalɗe yewte ɗo, o waawataa kadi fayda, nafude fayda hoore makko. Naam. Ah, ok. Kono waata wonirde, Maître Ibrahima. So dartindi, mi anndaa so waɗno lekkol taw seeɗa yaafo ɗum. Non, minen fayda école on. Naam. Mi waɗaani fayda moƴƴa. Minen fayda Alqur'aana mi ɓuri e janngude. Fayda mi waawata wiide mi janngi école moƴƴa ɓay mutoyaaki. Naam, c'est ça, ko noon waata wonirde. Jooni ƴetten ka senngo ka Alqur'aana ko waɗɗon ɗon kon. Ko wano façon honɗum e needi heɓuɗon ka karamoko mon e misal? Ɓay ko affaire needi e jikku wonde yewde. Ko honno onon veekirɗon ka karamoko mon haa hoccuɗon ko hoccuɗon kon? No, on anndi taw, première fois on taw, paykun to si janngay, ko il faut que taw, maw makko ɓen hikko yeeso. Naam. Paykun tun simple annda e fus. Naam. Si o heɓi mawɓe moƴƴuɓe. Mi ɓuri tun tanƴinaade, o yaafoto en heɓi goɗɗo ka ligne. E waawa mo ƴettude. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Naam, ɓe yehi taw, haray jokkitane en ɗon. On anndi si goɗɗo arsikama mawɓe moƴƴuɓe. Naam. Feere o alaa, kun ɗon paykun kadi ko wona moƴƴu. Selli. On anndi goɗɗo, e nder ko paykun janngata, hara maw makko ɓe wattanori yila ko woni janngude ko. Si goɗɗo on no an tun, école ma on simple, ma ɗum ko janngoyta Alqur'aana simple, si mawɓe ma ɓe wallitaaki ma fus o anndata. Ko ma ɓe finance, ɓe wallito ma, ɓe holla ma kadi ko honno yaarata ka lekkol. Si weeti bimbi no iwrata ka suudu ɗon kadi, ta ko no yaarata ka, ko no naatiroyta ka lekkol. Naam, si a fotti e baabe ma ka dambugal iɗa yawde lekkol, ko fotti kadi si iɗa naatude ka nder lekkol, hara ka ko no wawɗa. Naam. Hara sanzani jikku, a sanzani ɓornateeri. Mais si goɗɗo ɓornike conci daɓɓi, ma ɗum goɗɗo watti ko watti o, yehi o darike yeeso on ɗo mo jannude. Tigi tigi on, on ɗo na jande naɓi mo. O haalan tun ko naɓi mo, ko na jande. No gasa hara ɓe o jannata ɓe, ɓen ka ƴettoya on comportement mo yaade e mum. Voilà, puisque mi nana ɓe nawo ko yiiɗa ka ɗatal o, anndu ko gatal heɓi. Ok, haray kono waɗa wonirde. Naam, Maître Lamrana, toujours ko yowiti e affaire jande nden. Parce que ko base on non. A nani needi heɓike, ma goɗɗum heɓike. On tigi janngu kadi. Janngude. Jooni ko affaire jande, miɗe ɓure tanƴinaade onon kadi o waɗno lekkol seeɗa. Seeɗa rek. Naam, e o waɗi kadi Alqur'aana on. Mi anndaa ko honɗum e neediiji heɓuɗon ka janngoyɗon to woni duɗe ɗen cenɗe ɗen ɗiɗi kala. Merci Aliou, alhamdulillahi. E ko waɗi o tigi o wi alhamdulillahi, barki Allah e mawɓe ɓen. Naam. Ko ɓe darii kon. Ko waɗi paykun kay fayda, fewndo surtout ko woni ɗon paykun. Si o ɓiƴaaka, o waawata anndude laawol moƴƴungol ngol. C'est vrai. Parce que e nde himo anndoya laawol moƴƴungol ngol, ko si tawi woni on moment mo anndaano hay huunde ɗon, mawɓe ɓen darike, e ɓiƴii mo haa o waawi yaade ka daara, o janngii seeɗa, si yehi haa a anndii seeɗa, a waaway anndude jakane, e barki Allah e ɗum ɗo. Si on pré inna, si mi annduno jaka, e mi darotono e ɗum ɗo. Ɓay ɗen anndi no woodi paykoye buy, piiridetee koye mawɓe mum bimbi yo yaw janngoya. Paykoye buy fayda koye mawɓe ɓen hoccu sawru ñande o ñande si yaha janngoya. Ɗum ɗon haray wonaa ngañanendi paykun kun, wonaa hollugol kun e jikku ɗuma. Ko fii yo paykun kun wonu neɗɗo nafoowo julɓe ɓe, nafa hoore mum. Naam, no selli. Nde noon ɗa nafa e ɗum ɗon fof ko il faut nana konngol mawɓe ma ɓen. Naam. Mawɗo e Ko on tigi waawi waade o añataa ko heɓi kon. Ok, mi ɓuri tanƴinaade tun, en heɓi goɗɗo ka ɓoggol. En tolnay ɓe ɗo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On njaaraama goy. On njaaraama de, no alaa toon? Eyi, ɗon e jam? Jam tun, on fooyaali? Alhamdulillahi. Moodi, ko homɓe, ko honto? Muñño. Meɗen nanta Muñño, onon le? Ah, alhamdulillah. Awa, kono yette baɓɓe yawaaki on? Machallah, machallah. Awa, annditine en ko homɓe? Ɗon non min ñawlike innde nden. Naam, awa haray ko honto wonɗon men noddirde kadi? Miɗen noddira on Wokam. Naam, awa haray ko bisimilla ko tooli. Awa, aray vraiment ko weltanagol on. Naam. E battane o thème mo wonɗon e waɗde ɗo. Inchallah. Vraiment, haray thème on no laaɓa, mo jogii sens moƴƴa non. Ok, ko kafu men. Wallahi, wallahi, haray meɗen weltano kañum kadi ɓen invité ɓe mon ɗon. Inchallah, haray kamɓe kadi ɓe weltanike on. Vraiment, haray Yalla nawru émission on yeeso. Allahumma amina. E jooma télé on kañum kadi Yalla protège mo. Allahumma amina. E ɓanta télé on kañum kadi haa tigi tigi on hara mo bee ko woniri e nder leyɗe ɗen haray waaway enndagol télé on. Allahumma amina ya rabbi. Vraiment haray on weltanaama. Awa, min weltani ko moƴƴa onon kadi ko wona seeɗa. Ok, bon, merci. Merci. Naam, monsieur Lamrana, continue. Naam, alhamdulillah. Haray toujours hiɗen ka fii jannde. Naam. Ko waɗi neɗɗo on, Ceerno Ali, bala nde himo ɗaata, o wona neɗɗo tigi tigi, il faut o jannga kadi, surtout non o Qur'an. Naam. Hiɗa jannga école on haa heɓa diplôme fayda, wonda e ƴoyre ma e rewande ma. Naam. Kono fayda o Qur'ana, sa janngi ɗum haa heɓi hoore nden heewi, Naam. a wonay neɗɗo ɗaatuɗo. Ko kariyan yiyeten neɗɗo jannguɗo Qur'ana no firsiti, no waɗa piiji goo no ton. No selli. A kontay ɓe. Naam. Ko ɓari Qur'ana on kay, ɗum ɗon koko waawi ɗaatingol neɗɗo, waɗa neɗɗo on kadi e niveau ko neɗɗo on faalaa wonde ɗon. Naam. Donc haray ko adii kon, jamaa on no doit protéger de ɓiɓɓe ɓen ɓe jannga. Haray janngiraali senngo wooto tun. Naam. Selli. Senngo wooto tun si janngiraama, jikkuuji ɗin fof changay complètement. Parce que on tuma e wone wuurugol ngurndan ngoo. Naam, naam, no selli. Hannde fayda ko ɗum ɓuri en tampinde. Vraiment, ko ɗum kay. Ko ɓuri kon, e ko o école ɓuri basaade jannde nden, doole ɗen ko ton. Naam. Qur'aana on, si ɓe heɓii Faatiha e corteeji goo seeɗa, Naam. haray fayda ɓe lannii ɗum annaade. Donc on ɗon non si yehi haa janngoyi fayda, ko ƴoyre e ɗumaaji goo woni ɗum annaade. Ah, naam. Ko ɗum addi ɗi jikkuuji no changeade, ɗi comportement ji men no changeade. Naam, no selli. Awa, ɗin ɗon janndeeji ɗiɗi, si tawi ko neɗɗo wuuru, o wona nendi, Naam. o naɓiday ɗin ɗon ɗiɗi. Naam, no selli. Ɓay ko ɗum ɗon tawɗen mawɓe men ɓen fayda, en tawno mawɓe men ɓen fayda ko ɓe ɓuri doolaade sa, ko janngugol Qur'aana. Yaha daara wayda, wona fayda toon 7 ans. Yaha daara waɗa 10 ans, fayda ɗum jooni alaa. Naam. Yaw daara wona 7 ans, 10 ans, fayda ɗum alaa. Heewa, Naam, hay si no woodi heewa. Naam, no selli. Voilà, jooni ko fayda, ko ɗum addi haa ɗi e comportement men no change. Naam. Jikkuuji men no change. Kono aray, il faut yiltitoɗen ka suudu, ka mawɓe ɓen wonnoo ɗon. Ah, on jaaraama, vraiment. E naninike, faaminike kadi. Toujours, e yahay, parce que lefol gootol ño'ataako. Ɗo hen yewti fii, ɗe yewde fii needi e jikku en général. Naam. Rewa ka suddiiɓe, rewa ka duhiiɓe. Naam. Jooni en memiri ɗo cenɗe buy, kono ka senngo, ka duhiiɓe memirɗen. Hein? Jooni addane en seeɗa, yeru ko faamuɗon kon e senngo ka suddiiɓe kadi. Naam, Ceerno Ali. Ɗum e wonde, en ɓannay ɗo woɓɓe, inchallah, ɓe prometi en. E ɗuuɗuɓe ɓe prometi en, inchallah, en ɓadduday e maɓɓe ɗo. Kamɓe kadi ɓe sifo ko honno ɓe yiiri situation on e senngo maɓɓe. Kono, e addane en yeru ko falti ɗon kon ɗon seeɗa onon kadi. E, alhamdulillah, Ceerno Aliou. Naam. Ɗum kadi e yeru, e yewta tu yeru ko faandiɗen kon e ko yiɗen kon. Haa ka hattani en ɗon. Haa ka hattani en ɗon, ko Allah taaginani en ɗon. Naam. E, ko non woniri toujours. Ko waawete wiide toujours neɗɗo on yo jaɓu jeyeede. Naam. O annda ko jeyaa ɗon. Naam. Sonnaaɓe buy no woodi hannde e fayda ɓe waalata hay ka galle maɓɓe. Sonnaaɓe buy hannde no woodi, yaha haa ɓe hewta ƴettirde, taa ɓe waawata anndugol defirgol binngawal ko honno waɗirtee. Ko waɗi nde mawɗo no kurtu kartanoɗaa, hiɓe ka téléphone walla haray ɓe waali. C'est vrai. Nde mawɗo no yaha ƴoogoya sika Fuuta, Fulankooji men, Naam. haray hiɓe ka téléphone walla haray ɓe waali. Nde mawɗo no golla golle suudu, sonnaaɓe ɓen haray no jokki saayo no waali. On anndi ɗum fayda ko jooni ko o saayo ɗo woodi. Naam. A yiyay ɗo jooni sonnaajo no hewti resirde, fayda hay defu o waawata. Ɓe yaafoto non no woodi. E haray ko temo woni a ko yewtiri non. Naam, naam. Ko fii en ndaaru no sanziren jikkuuji ɗin, comportement on. Naam, naam. Pellet no woodi haray sonnaaɓe buy fii yo ɓe wallito mawɓe ɓen, surtout e côté o defugol, a haalay tun ɓe nan men, menen jooni ɗum ɗo fayda alanaa men jooni. Te non a alaa luttugol tun ka biro ma ɗon. Vraiment. A yaha o yaha tawa ñande goo an kadi ɗa ka suudu ma. Jooni si a janngaano ɗin ɗon non, a hewtii ka suudu ma. Après ko ninse tawoyta ma ɗon. Haray ko ninse woni. Kono yo ɓe jaɓu wallitagol mawɓe ɓen, ɓe jannga ko mawɓe ɓen janngi kon. C'est vrai. Ko ɗum ɗon tun waawata arrange-ude ɓe. Merci. Maître Ibrahima, onon tigi on non yi'ude, goɗɗo alaa on sifanaade, hiɗo yi'ude, mi anndaa taw si tawi woni, on yaafoto si tawi woni on ƴettii sonnaajo. Non, non, mi ƴettaani taw. Ok, yo Allah newnu. Amin. So ndaari toujours ka senngo suddiiɓe ɗon, no woodi ɓay en fof eɗen faandani, e yiɗaa wonde gooto tun. Ɓay ko non Allah on tagiri. Jooni so ndaari e senngo mon, suddiiɗo marɗo needi, o alaa jikku moƴƴo, e suddiiɗo marɗo jikku moƴƴo, o alaa needi. Jooni mi anndaa si tawi woni ɗo waawi comparde ɗon, onon ko honɗum, hombo e ɓen ɗon waawɗon suɓaade? E misal. Parce que ɗum ɗon fof, eɗen suti koko haana, koko haani yaadude. Est-ce que on faami? Ɗin ɗon ɗiɗi haana seedude. Ah, jooni noon haray, bon. Ko lanndol lan ɗo kon? Naam. No nanndi e ko satti seeɗa. Naam. Ah, jooni yaafoɗen taw, en heɓi taw goɗɗo, ndaaren so en ƴettay ɓe. Ah, no gasa ɓe yehi taw. E ɗo. Naam. So suɓindini lan ɗin ɗon piiji, min de ko ɓurani lan, hara piiji ɗin fof no moƴƴi, hara fuy manka. Ah, hara fuy manka. Hara fuy manka. Ok. Jooni so ndaari toujours ngon senngo ɗon, e ɗum ɗon fof ko fii affaire ƴettere. Parce que no woodi sukaaɓe ko waɗi hakkundeeji men. Tawata hara no wonde wiirde ni jikku on o moƴƴa. Jooni noon, pour que on ɗon heɓu sonnaajo, a nanay mawɓe ɓen no maaka, he, o ndaari taw ka daƴƴere. Ma o ndaartindike suka on. Mo heɓi esiraaɓe moƴƴuɓe. Aron tigi heɓi ɓeyngu. Mi anndaa si no woodi ko yewton ɗon. Mo heɓi esiraaɓe moƴƴuɓe. Naam. On tigi lande fus, on tigi no mari ɓeyngu moƴƴu. Ah. Ko sabu fii honɗum? Naam. Ɓeyngu makko waata janfaade mo e fus, mo anndi so janfike mo ko honto woni howtiroyde. Mo anndi ko woni howtiroyde ton. Pellet mo anndi ɓe wonaa bonɓe non. On faami? On anndi si goɗɗo yehi wujjoyi, naam, o wari o halfini on, onon ɗon anndi koko wujja. On anndi seeɗa, haray seeɗa onon ɗiɗon ɓurda. Haray ɓurda. Voilà. Ok. Haray ko non Maître Lamrane, mi anndaa so no woodi ko yewton, ɓeyditon ɗon. So dartini wano no wiirɗen non, sukaaɓe ɓen, enen on génération hannde, pour que yo on tigi heɓu ɓeyngu, ma teddinen, pour que yo on tigi heɓu sonnaajo, ɓen nayi he dartinde taw suka on ma mawɓe suka on. Si tawi needi non ka nder galle. Jooni non, si tawi ɓe anndiri e misal goɗɗo goo jikku mo anndanɗaa hoore ma ko tigga accita. Anndi on ɗon haray o yaawata ɗum annaade. Mi anndaa si no woodi ko ɓeydi toon e ko tawata kon hara enen o génération ko hiɗen duwa heɓude jikku moƴƴo, needi moƴƴiri. Mi anndaa e telemma ka dewgal, mi anndaa ko si no woodi ko ɓeydi toon ɗon. E Ceerno Aliou, haray ko no woniri. E haray ko adii kon taw yo Allah hokku en sonnaajo. Allahumma amin. E on anndi ka jikkuuji men enen, ka naamuuji men. Naam. Si a wasike ɗaɓɓugol sonnaajo, a maƴi tun a wiɗa ɗaɓɓude sonnaajo, e mawɓe ma ɓe wiyete taw ndaari taw ka sutiɗaa ɗo, walla ndaari taw mo wonɗa yahande on. Kamɓe haray ɓe anndi no to woniri. Ko jooni enen maƴata tun yewta téléphone inna bon miɗa hiɗi oɗo ƴettindira ɗum ɗon haray ko jooni. Kono mawɓe ɓen kamɓe ɓe tawɗen ɓen nde ɗa ƴetta, naam, ɓe annday ko honto ƴettuɗaa, ko mo hombo ƴettuɗaa, ko daƴƴere nden honto nde iwi. C'est vrai. Si a waɗi ɗum ɗon, faljotaako, parce que haray ɗa anndi. Naam. Kono hannde so yi conséquence an no ɗuuɗi, ɗa waawi fottude ɗo e goɗɗo a laara, hara annda honno, ko honto woni ka daƴƴere makko. Naam. Catoɗaa inna ɓay haray mbuuɗi no woodi ko ɗon tun jombata. Ma yi'a mo e Facebook. Ma yi'a mo e Facebook, inna ko ɗon tun jombata. Ara annda ko no ne'ira ka galle. A annda ko ne'aaɗo, ko newɗo hoore mum, a annda. C'est vrai. Jooni sa ƴetti on noon fii yo wondu, hiɗo waawi wonde kono juutata. Parce que sa hewtinoyi mo ka galle, pellet hiɗa anndi galle ka accuɗaa ɗon, ka jeyaɗaa ɗon, hiɗa anndi pellet ɗon. Sama kala alaa ɗon, puyndan alaa ɗon. Mo adduɗaa on, so tawi woni noon ko jikku goo arde e mum. Ko suwa heɓa problème an e mawɓe ma ɓen, suwa heɓa problème an e mo adduɗaa on. C'est vrai. No woniri. Buy noon e men fayda ƴetta on tuma problème on, wadda e maɓɓe ɓe, dogida e mo wondi on. C'est vrai. Parce que ɗe renti ɗum ɗon fof man. Naam. Kono neɗɗo on, e ɗin ɗon fof ko watta haa e ɗin ɗon fof ɗumanɗaa ɗi, si a heɓii mbuuɗi walla a hewtii moment goo, naam, pehode e maɓɓe on, ta pehode e mbuuɗi ma ɗin tun e doole ma ɗen, e darnde ma nden e darja ma kan. C'est vrai. Si a pehodi e ɗum ɗon tun a faljay. Naam. Ko waɗi noon, neɗɗo a jeyaa hoore ma. No selli. A finaa tun kadi heɓuɗaa, a finaa tun kadi waawanɗaa hoore ma. Naam. Kono e si a maƴi tun a waɗani hoore ma e biro ma no wuuri, nene e baabe ma no wuuri, ko tuma waɗɗaa o suuniɗaa ɓe, walla wiiɗaa an ko ko wiiɗaa kon tun ɓay Alla walli an e makko on ɗumannike, ɓe jokkirete ɓe wallito ma. C'est vrai. Kono noon problème on fayda si hewtoy kadi haray ta felu ɓe. Haray kadi juutoyta. Naam, c'est vrai. E yo Allah hokku en sonnaaɓe. Amin. E jaɓen kadi konngol mawɓe men ɓen. Nanen haala maɓɓe, parce que ko waɗi mawɗo ma, e ko añuma o, o waɗantama walla o fewnantama ko ananda hoore ma arrangeatama. Kala ko mawɗo ma wiima ya waɗ ɗum ɗo, si a waɗali on tan ɗon, aroye hayna jaka si mi annduno mawɓe en ko maaki ɗo kon, awa, hewti hannde. Ah, oui. Haray yo Allah dandu en ɗum. Haray woni trop tard. Hara woni trop tard. Kono haray neɗɗo kala ko waawi wonde, yo nanu conseil mawɗo. Naam. Inchallah. Inchallah. E, mais kono wata wonirde toujours, e ngannitine jama on, hiɓe waawi noddude ka numéro affiche to ɗon. No faamirɗen noon. Numéro on ko 78 116 82 38. Haray toujours, ante on udditanii ɓe, fii yo ɓe noddu, ɓe waawa ɓeytude ma, si no woodi ko ɓe lanndoo, ɓe waawa e lanndaade yeru ko faltiɗen kon jaaboɗen. Yeru ko en faltaaki on, inchallah, nawre yeeso haa e heɓen ɓurɓe en faltaade, ɓen ɗon ara humpita ɓe situation o. Inchallah. Ok, Maître Ibrahima, toujours ko yowiti e surtout yen ka jikkuuji seeɗa. O yii e noon o génération, so dartini ɗen heewi mojobe. Groupe ji no créa, piiji no créa, hein, façon be neɗɗo a yiida e mum e nder ɗin groupe ji. Jooni noon ko inetee kon, ko haa, ko du'a kon, ko en fottu, wonen huunde wootere e ɗin groupe ji. Hein? Bon, mi anndaa si tawi woni woɓɓe hewti ka ɓoggol taw, en waaway ƴettude ɓe taw annden ko honno. Allo, salamu aleykum. Wa aleykum salam. Eyi, na, on hiiri e jam? Eyi, nala toon. Ɗo ko Ceerno Mamadou Aliou. Naam, e ko homɓe men kalta o? Eyi, aray ko Diallo Mali. Naam, Diallo Mali, aray ɗon hiwra. A, on ɗo, eɗon yeccanto vraiment ko tigi tigi, ko weltanagol on to, vraiment. Naam. Émission mon on, ça, c'est très important. Bon, sa écoutike émission mon on, vraiment, a wawa hoccude piiji buy no toon, a wawa ɓeydagol. Merci beaucoup. Juste, a wawa kadi anndugol ko no wawata neyirde ɓe wonduɗa ɓen. Merci. E paykoye ma koy. Merci beaucoup, Diallo Mali. Aray, ko adi kon to mi ɗewiro ɗon directeur radio on. Naam. Mi encourage on kadi toujours émission mon on, parce que ça, c'est très important. Merci, mais Diallo Mali. Vraiment, onon kadi on hiwrama, on salminama. Ok, toujours, miɗa encourage on toujours. Émission mon on, ça, c'est très important, quoi. Awa, ko en gootum Diallo Mali. Aray, a jarama an kadi ko encourage ɗa men ko. Ok, ok, merci. Merci, way. Yeah. Ok. No, noon tigi, continue. No wiirɗen noon, groupe ji ɗin no créa, cenɗe ɗen fof so dartini. O yiyay e nder mojoɓe ɗen, e yiide e jamaaji buy nder ton, mo be e jikku mum. Hein? Mi anndaa si no woodi ko ɓeytan noon jamaaji ɗin e senngo ɗin groupe ji, Maître Lamran. Naam, Ceerno Ali. Parce que ko wiya kon, si waɗaama groupe, ko an, mi sikki ko ɓuri tuusude ɗon, ko wiya haray ko yo tamondire, hein? Ko yo tamondire. Ah, mi anndaa si no woodi ko ɓeyton ngon senngo ɗon. Ko noon tigi woni, Ceerno Aliou. Hino woodi groupe aji buy, tawata ko ɗi créana ko fii tamondiral, walla fii e évoluegol ka hoɗooji mum, ka nokkuureeji mum. Naam. E no woodi groupe aji gono toon kadi, fayda haray ɗin ɗon ɗi jara udditegol. Ko waɗi, ko ɗum waɗi ɗen wiide jikkuuji ɗin, no koteeji ɗin fof man. Ko addi noon jikkuuji hannde ɗi, jikkuuji men fayda no sanji. Naam. Ko ɗi téléphone ji e ɗi ɗumaaji. No selli. E hino woodi ko anndanɗaa hoore ma hannde hay groupe. Joɗɗaa ka suudu ma, jannga Qur'aana, paykoy ma janngora ɗon. Naam. Ɗen duɗe no woodi. Voilà. Si tawi noon neɗɗo on ko ka moƴƴi o miiji, haray ko e ɗin groupe aji o duwa naatude, o ɓeydo, o annda ko honno o rewirta Allah, ko honno o teddinirta mawɗo, ko honno o waawata wonirde neɗɗo, tawata ko mo anndanɗaa hoore ma, jama on ina e banni o ɓiɗɗo kaari heɓa ka nokkuure. Naam, en ƴettay. Naam, haray ɗen heɓi ɗon. Ɓuri tanƴinaade woɓɓe hewti ka ɓoggol, en ƴettay ɓe. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Ah, on jaaraama koy. On jaaraama. On hiire jam? Ah, jam tun nani ko fewndi. Alhamdulillahi, sana meɗen nana goonga ya muñño. Awa, awa, min ndaara ɗo télé mon on haray no moƴƴi, no moƴƴi, haa. Ne, haray anndintinee men ko homɓe, ko honto kadi wonɗon men noddirde ni? Ah, ko Lova Break, wonɓe Grand Yoff. Ah, Lova Break wonɗo Grand Yoff. Haray a hiwraama, a salminaama an kadi. Awa, awa, awa. Mais lanndi on to télé on jooɗi quoi. Na? Min haray min lanndi on to télé on woni jooɗi. Ah, naam, haray télé on no jooɗani en ko adii kon e nder Sénégal, ka capital men Dakar ɗo e senngo Wokam. Ah, Wakam, Wakam. Naam, haray ko non wata wonirde. Awa, awa, awa. Haray on hiwraama, on salminaama non kay. Men lanndo si tawi ɓeynguure no e jam. Ah, ɓeynguure fof no e jam, haray min hooti toon si Allah jaɓi. Inchallah, haray ko gootum bonata, ko en gooto nani. Awa, awa, awa. Ɓay télé on ko Jama TV. Continue ndaargol Jama TV. Non, ɗo kam min jokki ɗum ɗon. Ɗo, e ñande min jippi o ko Jama TV tun min ndaarta. Inchallah, moƴƴe. Haray on weltanaama. Awa, awa, awa. Nay, gootum. Continue ka mojoɓe ɗon. Ah, haray mojoɓe gono ton, a taway e hiɗe wonde important. Naam. Ko waɗi e buy e men, surtout ka saare, niɓɓay jippagol, Naam. fii yo jippo looto yaha janngoya, haray ɗum ɗon fof no ƴettani ɗum tan. Naam. Haray no woodi moje buy tawata sa jippike a lootike ɗa waawi fiinaade ka téléphone ma ɗon. C'est vrai. Jannga ɗon tawa iɗa waawi heɓude ɗon Naam. no juulira walla no waawata wondirde e jama on. Ouais, c'est vrai. Parce que neɗɗo on ko ɓuri tawa e ɗumanaade neɗɗo on, si tawi woni a woni neɗɗo a waawata anndude hay no wondira e jama on, a anndata hay no wondira e jama ma on, haray mettay sifaade e on bano Adama. Naam. Yo Allah dandu en siga ɓen ɗon ko ɓatti. Amin ya rabbi. Ko waɗi neɗɗo, ko il faut taw annda ko honto darantoɗa e mo wonduɗa e ɓattiɗo ma si wawa anndugol hoore ma. Naam. Donc haray ɗin groupe aji ɗon, côté goo hiɗi wonde e nafoore, ɗi wonde important. Naam. No woodi groupe aji buy no ton kadi tawa fayda, ko fii yewtere jokkere enɗanji, fii no yimɓe évoluera. Ɗum ɗon fof hina ko boni, ɗum ɗon fof ko fii no neɗɗo on changera tun e vie mum on. Naam. Inchallah, mi sikki tun hara en heɓi woɓɓe kadi. Naam, no selli ken, en tolnay ɓe. Assalamu aleykum. Naam, ɓe yehi tan ɓuri e tanƴinaade. Haray ɓe yehi, haray toujours en continue. E groupe on, e on côté ɗon, ɗin ɗon parji ɗiɗi min minata haray ɗum ɗon e bona e neɗɗo on. Naam. Parce que senngo ko yewdata e famille ma, tawa on hiidata, on ɓattondira, yewtidon, walla senngo e groupe ko tawata si a jippike a waaway janngude, ɓeydoɗa annda no waawata rewirde Allah, e mi sikkata ɗum ɗon hina ko boni non. C'est vrai. Ko won tun no woodi goɗɗi gona toon kadi haray ko sama kala tun. Naam. Ɗum ɗon ko ça dépend e ma e jikku ma on. Naam, naam. Kono ɗen tori tun jama on, surtout non génération on, yo gooto kala anndu ka daƴƴere mum, yo anndu ka iwi ɗon, annda kadi ka sutiɗa ɗon. Naam. Sa jaɓi jeyeede, a waaway jeyde. Naam. Kono sa jaɓaali jeyeede, a waawata jeyde. A waawata jeyde. Kono ɗen tori jaɓude jeyeede, jaɓira ɗum ɗon kadi. Allah acca kadi jeyɓe ɓen e hoore men haa enen kadi waawen jeyde. C'est vrai. Ok, Maître Ibrahima, toujours ko yowiti e ɗin groupe ji, no woodiri e ceende ɗen fof, so dartini, no toon groupe ji hara ko dialogue, no toon groupe ji hara ko jokkere enɗan tun, no toon groupe ji hara ko jannde. Onon kay mi anndaa si no woodi ko ɓeydi toon e ɗin ɗon seeɗa. No woniri, haray ɗo Ceerno Ali, on anndi ko fii ni ko wombete. Naam. Si on ndaari ɗo groupe ji ɗin fewndo nin, no ɗi fewndori, seke no yimɓe ɓe woni créirde groupe ji ɗin non. On tawi woɓɓe goo no woodi, ko sabu piiji bonɗi woni créé hannde. Naam. Woɓɓe goo no woodi ɓe créira sabu wallugo jama on waɗa piiji moƴƴi. C'est vrai. Tigi tigi on, ɗo neɗɗo kala no anndi ko boni e ko moƴƴi. Mo kala no anndi ko ɗum suɓotoo ɗon. Ɗon na on suɓindi goɗɗo, mo ɓe suɓane hoore mum. Voilà, mais so ndaari groupe ji ɗin, on tawi tigi tigi, goɗɗi goo no wondi importance, goɗɗi goo moodi sifa ɗum hay si créanooka. Ah, oui. Ah, ko noon wata wonirde. Toujours, e o yi ɗon ko be yewten ɗo moƴƴa noon, e senngo ka groupe ji. Parce que so dartini groupe ji buy no woodi, yeru ko mi falti ko min kadi seeɗa. E a ndaara e groupe ji ɗin inete ko jokkere en ɗan, ko tamondiral, ko fii ɓantal nokkuure. Kono tawata hara nder toon sa yurnitike, woɓɓe goo hara wonaa ɗum miiji, woɓɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no waawi jokkude fii ɓantal ngal, seeɗaaɓe immo faale corkutude ɗum ɗon bonna. Mais ta hara ɓen non kadi le, hein? Si ɓe faandanike on saa'i e fee ɓantal ngal, hein? Tawata hara ko duwaaɓe encouragé, parce que ko inetee kon, jeenayo, 10, no wona woniri wo 11 on, goojo ɗon, ɓen ɗon no ɓuray tun dominde oɗa. Sabu on goojo ɗon no waawma joƴƴinde ka faalaɗaa ɗon, ta oɗa heɓaali. Bon, donc wano ka mojoɓe, en torondiray tun toujours, e kala ka mojoɓe créa, eteɗen taw na suɓen mojoɓe ɗe naateten e mun ɗen. Ko adii kon. Suɓa mojoɓere nde naadata musiɗɗo ma e mum. Parce que ko honɗum waɗi, hay gooto duwa en yiɗa gooto wona ɓaawo ɓaawojo. Si mojoɓe créama, tawi ko fii ɓantal, an hiɗa nder ton, musiɗɗo ma on alaa ton, a pooɗaali mo naaduɗa e ɗum ɗon, et pourtant le ko moƴƴere woni nder ɗon. Haray ko ɗum wiyetee fayda, a yiɗanaa mo. A yiɗanaa mo, ko goonga. Jooni noon ɓa haray noon ko fii ɓantal wona, hiɗa anndi on noon kadi si naati nder ton, hay si ko yewtereeji ɗi o jonnata nder ton ɗin, ideeji ɗi o jonnata ɗin, hiɗi waawi on pooɗande goɗɗum goo ko tawata hara nafay on. Nafa mojoɓere nde, nafa population on, nafa hoɗunde nden. E ɗum fof no duwa darteede. Ensuite, e nder mojoɓere nden, ma mojoɓe ɗen, e senngo ka jannde. Wano suddiiɓe ɓen hannde, se ndaari no ɗuuɗi ka suddiiɓe ɓe woni créede mojoɓe, tawata hara ko suddiiɗo kadi woni ɓe jannude nder ton. No gasa o yii ɗum? Ah, no woodi. Merci. E no woodi kadi hara ko duhiiɓe kadi jannata suddiiɓe ɓen nder ton. Ɗum fof, sa dartini, a tawa a yiɗata yi'ude jaajiraawo ma, ma musiɗɗo ma hara ko suddiiɗo, tawata hara o naata e siga ɗum ɗon, ka yiɗangol mo moƴƴere. Hara wonaa ka naatugol tun yi'ugol ɗo hara ko TikTok, naata ɗo yi'a ton, hiɗen anndi affaire TikTok, déjà taw ko yiyetee nder ton kon, c'est extraordinaire, hein? Merci. Jooni noon haray en inata yo jama on accu à 100%, parce que yehi no haa woni ka ƴiiƴan. Si yehi, ko yiya si fewndi kadi. Kara han waaweten wiirde yo ɓe accu, ɓe acca à 100%. No waawi noon ɗuytude. Est-ce que on faami? Yo waawi ɗuytude. Kono hara ko toriɗen ɓe, ko yo naatugol ka groupe ji, ka groupe ji jokkere en ɗan, groupe ji janndeeji, naata ton, e ɓeydo, après noon si yalta, naata e affaire TikTok, hara 75% on, a golliray ka groupe ji moƴƴi to, ka ɗum ma. 25% on utilisera e besoin privé ji ma ɗin ka. Bon, e toujours, ko yowiti e ɗum ɗon, e yewtere needi e jikkuji men, toujours en antine jama on. E hiɓe waawi noddude ka numéro men, numéro ɗo, 78 116 82 38. Haray toujours no anndirɗon noon, needi e jikkuuji, e yewti ɗo toɓɓe buy, e yewti ka affaire jannde, e yewti ka affaire groupe ji, e yewti ka affaire ɓornateereeji, comportement ji. Ɗum noon fof e yewti. Jooni noon, yehen kadi ka affaire produit cosmétique ji. No toon rewa duhiiɗo, rewa suddiiɗo. So ndaari yaasi hannde on, a wayrayno hannde goɗɗo ko ɓaleejo. Hein? Janngo yi'a fotta e makko tawa o wojjiino. Woni Arabu. Woni Arabu, hein? Porto. Mi anndaa si no woodi Maître Lamrana, ko ɓeydi toon e ɗum ɗon kadi ɓe sansayɓe ɓalli mum, parce que no woodi worɓe sansayɓe ɓalli mum, no woodi rewɓe sansayɓe ɓalli mum. Fof no woodi. Kono woni ɗum fof no jeyaa e neediiji goo, mi sikki ka. Awa ndin neediiji ɗon non haray sifane en ɗon seeɗa, ko honno ɗum ɗon kadi woniri? Machallah, haray ko no woniri, Ceerno Aliou. Eɗen anndi waɗooɓe ɗum ɗon fof fayda, haray ko ɓen ɗon newi hoore mum. Naam. Ko kamɓe kadi addi ngun jikku e hoore maɓɓe. C'est vrai. Surtout noon neɗɗo on, A fini a tawi hiɗa tere ma fof no timmi. En heɓi taw woɓɓe ka antenne, en ƴettay ɓe taw. Ndaare. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ay, on hiire jam? Jam tum, no ala toon? Jam tum, yettude Allah. Onon le toon? Alhamdulillahi. Awa. Ko homɓe, ko honto wonɗon men noddirde ni? Aray ko Ya Ibrahima wontirɓe Caaroy. Naam, Ya Ibrahima, Oustaz Ibrahima wontirɓe Caaroy. Naam. Awaray on hiwrama, on salminama onon e ɓeynguure nden. Ko bisimilla. Aray ko onon ɓuri battane o thème mo jokkuduɗon ɗon e ɓe inviteeɓe mon ɗon. Naam. Aray, machallah. Naam. No foti, moƴƴa moƴƴa ko wona seeɗa. Inchallah, ko kafu men. Haray mi weltani kam fota ko wona seeɗa. Naam. Inviteeɓe men ɓen ɗon, monsieur Lamarana Diallo. Naam. E o musidɗo meɗen ɗon, Ibrahima Tokoran. Naam. Haray ɓe weltanama fota wona seeɗa. Si yimɓe weldi yo to ko ɓurdu. E battane toɓɓe ɗe ɓe addi ɗen. Inchallah, naam. Haray ko très important e hakkunde famille on, surtout o famille o saa'i on. Naam, naam. Haray no metti fii haa non kono. Naam. Ko muñal ngal addi ɗum ɗon fof. No selli. Parce que hannde ɓeynguureeji ɗin welaa fii ka galleeji. Naam. Ko sa hekkini muñal ngal yeeso. Inchallah. Ko ɗum ɗo woni ko woni kon, haray machallah, mi weltani kam. Naam. E battane tan mon, yo Allah on nawru golle ɗe yeeso. Inchallah, allahumma amin. Waɗa barki e muɗum, inchallah. Vraiment, o weltanama ko ɓeyduɗon ɗo ko. Haray mi weltani kam fota ko wona seeɗa. Naam, ko gootum, ko kafu men, on jarama. On jarama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ceerno Aliou, en artay tun e toɓɓere ko wiɗon ɗo kon. Naam. Neɗɗo on, si tawi woni a fini a tawi e tere ma fof no timmi. Naam. Mi sikki tun en heɓi kadi haray. Na, en tolnay ɓen ɗon kadi tawa, annden ko inchallah. Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko Naam. On jarama toon de. Eyi, ɗon e jam? Ko jam tun kay, ko Jama TV ne? Naam, ko Jama TV. Awa, ko Kerno Mamadou Aliou, han? Naam, ko noon tigi woniri. Awa, Kerno en, on jarama de. Awa, gasi men jaabitoto, kono Ceerno yaagal ngal no heddi seeɗa taw. Awa, awa, moƴƴen so Allah jaɓi, moƴƴen so Allah jaɓi. Meɗen siiwude on ɗo émission mon laɓaaɗo on, fotuɗo yooɗuɗo welɗo heɗitaade. Inchallah. Vraiment, hara yewtereeji ɗin no min woni e nanirde ɗi noon, wallahi no weli faaminde. No faamini, no nanini kadi. Naam. Mo nani kadi vraiment, o heɓa e muɗum ko o ƴetti, o gollitiri, ko ɗum woni nafa e émission o. Naam. Awa, haray émission o sino waɗude, seɗa jentitaade wonɗo e yewtude, ko ya jentitoro mo faamu ma ngun, heɗitora mo hakkilleeji ma ɗin. Naam. Hakkille ma ɗen. Naam. A waaway heɓude ko nafata ma, e ko waɗi yewtoowo no yewtude, kono ko jentotooɗo ɓuri marde njeriñ e yewtoowo on. No selli. Awa, haray toujours meɗen suivde émission on, haray yo Allah jippin barke e émission o yaññat e télé on kadi. Naam, allahumma amin. Vraiment haray hiɗon jenta tous les temps, chaque samedi. Naam, chaque samedi haray émission mon on bo pareil tame. Thème on no waɗani men, no heɓani men importance moƴƴa. Inchallah, wa ko kafu men. Voilà, haray ko maketeɗo Souleymane woni e noddude on depuis Ñaari Tali. Naam, hara weltanama Ceerno Souleymane depuis Ñaari Tali. Voilà, ko tigi tigi haray Jama TV on kadi, yo Allah o lanɗo ɓurtu on wallude e télé on yaara yeeso, haa o heɓa nouveau mo annantama, haray aduna Allah on fof no nawi mo. Allahumma amin ya rabbi. Voilà, haray toujours min inuno tuyo min waɗirte e moɗon, min weltano on battane émission mon ɗon e doginde on. Vraiment ɗum ɗo ko buy, o weltanama onon kadi. Awa, haray onon kadi on jaarama toon ɗen, haray wona Diallo e Ceerno Mamadou Lamarana ɗon ɗen. Naam. E ɓen ɗon meɗen anndindiri ko moƴƴa wona seeɗa, e miɗen nande yewtereeji maɓɓe ɗin, te ko yewtereeji hittuɗi. Inchallah. E haray vraiment meɗen hatongini e sugu ɗum ɗo. Hannde ko enen so yii hiɗen majji. Naam. E ko konsa wona no Ceerno Lamarana, Mamadou Lamarana no maakiri ɗo ni quoi, e hiɗen yeggiti kon, jooni en diwa e konnguɗi mawɓe meɗen ɗen. Naam. E jokken ko faale meɗen ɗen, sabu e honɗum seɗa mari moyen seeɗa, hannden kadi a yaha yeggita saha Allah taguɗo mo on, sakko fino mawɓe ɓen. Anndi noon ɗum ɗon ko majjere moolanaande, moolantende Allah. Moolanaande, naam. Awa haray jama on no duwa accitude hakkil e ɓe mawɓe. Mawɓe ɓen ɓe wawata naadi nden ka lorroto ɗen. Ko ɓe naadi nden kala yen anndu, pellet no woodi ko ɓe yii ko en yiyaali. Ko tuma naatoyde wo noon sen accitaali hakkil yiyen wiyen jaka sen annduno. Yo Allah dande en bani Adama naatude hunde wiya jaka si mi annduno. Trop tard. Allahumma amin. Haray vraiment hiɗo weltana, weltora, jarna, duwana vraiment, e yo Allah nawru e émission o yeeso. Allahumma amin, amin. Haray on jarama, albarka buy. Min innuno yo min hiwro on tun, min salmino, min weltano, min encourage on kadi. Vraiment on weltanama, ko onon ɓura weltanede, ceerno en, on jarama. Awa, haray toujours ko en gooto eɗen wontidi si Allahu lanɗo newni jaɓi. Ah, ko gootum, on jarama. Ah, merci beaucoup, albarka buy. Ala, on jarama. Ceerno Aliou. Naam. E ngare to nde toɓɓere ɓe hiɓe men ko ɓe wiɗo kon. Naam. E toujours comme no ɓe makiri noon, yo ɓe heɗoren hakkille maɓɓe ɗen. Hara ɓe heɗaki tun noon ɗe yewtide. Naam. Ko waɗi neɗɗo on hiɗa yewtude, yewtere fayda no waywa bombo. Naam, no selli. Kamɓe hettotoɓe ɓen, ko kamɓe andi ko miijiɗen kon e ko faalɗen kon. C'est vrai. Kono enen faale men ɗen ko yo moƴƴu. Naam, ɗen tori kadi yo Allah moƴƴin. Allahumma amin. E aren ka toɓɓere fii ka sansugol temmu on. Naam, naam. Inchallah, mi sikki en heɓi kadi haray. Ay, tolnay ɓe. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Ah, on jarama goy. On jarama. Ah, on hiire jam. Jam tun. Ah, andintine men ko homɓe, ko honto wonɗon men noddirde? Ko Boubacar. Naam, Boubacar, honto wonɗon men noddirde? Camara. Naam. Boubacar Camara. Naam, haray ɗon hiwra. Ko honto wonɗon men noddirde? E nder Dakar ɗo. Naam. De pompier. Ah, inchallah, haray on ko bisimilla mon. Ah, on salminama on tun. Naam, awa, haray onon kadi on hiwrama toon. No golle ɗe, no waɗi seeɗa. Yettude Allah moodi. Ah, mi weltorike émission o, hein. Awa, awa, onon kadi o weltanama. E invité mon ɓen ɗon kadi, e Diallo Mohamed en. Naam. Naam. Ah, e o grand wonɗo ɗon kadi. Naam, Maître Ibrahima. Haray vraiment émission o, machallah. Awa, awa, on jarama. Yo Allah ɓeydu golle ɗe yeeso dal. Allahumma amin. Allah uddude arsikeji ɗin moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Allahumma amin. Vraiment, mi weltike moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Min ndaarde émission o quoi. Awa, awa, ko onon ɓura weltanede. Ok, haray salminama. Meɗen hiwroɓe pompier fop. E ɓe nana inchallah. Inchallah, ko gootum. Ok. Maître. Ceerno Ibrahima, en ngara e nden toɓɓere ɗon. Naam. Ka sansugol ɗi ɓalli men. Ɓalli men. Ko waɗi neɗɗo on, Naam. siɗa andi valeur ma on, ko adi kon, no wonirɗa o, a teddinay valeur ma on. No selli. Ko parce que a anda honno on valeur ma ɗon honno moƴƴinira. Naam. E ko yiyeten ɗo hannde, miɗo jiɓi haray neɗɗo ɓaleejo, ko honɗum o ƴettata suwa makko haa o sooda produit ji on ton, fii sunnugol ɓanndu makko, haray faale honɗum? Naam, no selli. Haray ko faale honɗum naadata on ɗon e ɗin piiji, walla ko miile honɗum? Naam, bisimilla. Mi sikki tun haray. En ƴetta e ɓee ɗo kadi. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum, allo? Naam, ɓee ɗo ɓe yehi taw. Naam. Haray en annda tun haray ɓen ɗon ko honɗum e suwa ɓe woni. Si ko sonnaajo haray si tawi woni ko si o waɗi ɗum ɗon o heɓa mbuuɗi, walla si o waɗi ɗum ɗon so heɓa dewgal, dewgal, walla ko honɗum tagata, walla ko si o waɗi ɗum ɗon ŋari makko kin heɓo. C'est vrai. Awa lay ɗen anndi buye maɓɓe si memi ɗum ɗon, fayda haray ɓanndu ndu bonni complètement. Naam, inchallah. Wondota ko haray mi sikki tun en heɓi. Naam, en ndaara kadi en ƴetta e ɓee ɗo. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Allo? Ah, ɓee ɗo, min ɓuri tanƴinaade. E, ɓe laawike en, tawi no gasa ɓe artoya jooni kadi, inchallah. No waawi wonde haray ko réseau walla ɓe artoya jooni. Haray toujours ɗen e yewtere men nden. E, Ceerno Aliou, si tawi woni neɗɗo on, ɗin ɗon fof man, hiɗa wondi e majji, ɓay ɗen anndi hannde, surtout o produit maɓɓe ɓe memata. Si a memi ɗum yehi haa ɓanndu ma fuɗɗike sanzaade, fayda hannde kadi hay odeur ma on sanzike. Ko ɗaɓɓayanɗa kon fof fayda hara a bonni. Si ko ngari ɗaɓɓayanɗa e nder mum, a bonni. Parce que hara ɗa wondi e odeur mo worɓe buhiɗa. Ah, no selli. Si tawi woni kadi ko darja, fayda hara ɗum ɗon boni. Naam. Neɗɗo on ko ɓuri wonde e ɗuma e makko, yo fino tawa tem makko on, o wonda e ɗum ɗon. Parce que neɗɗo no wayɗa waade o, no wayɗa waade, koko windanaɗa kon tun heɓata. A waɗira o produit ɗa fiya heɓu, ko ala ka windanaka. Non, non, ɗum ɗon haray ko tampingol hoore mum. No selli ken. Ko jiɓi tun, haray ko honɗum tawata ha on tigi ƴetta e on suwa ɗon, oblige o sansugol tem mum on, e fii honɗum. Vraiment. Haray e fii honɗum. Parce que ɗum ɗon tagata haa heɓa ko a winndanaaka. A ɓawlaali kadi haa ronka heɓde ko Allah winndan ma kon. Donc haray neɗɗo no duwa teddinde taw ko adii kon hoore mum. Teddina mawɓe mum ɓen. Parce que base on fof ko fayda ka mawɓe. Ko accuɗen teddingol maɓɓe ɓen kon, accuɗen ɓe ka ɓe woni, jokkuɗen saa'i, ronkuɗen yeƴƴitaade, ko ɗum ɓuri majjinde en o saa'i mo wonɗen ɗo. Ko waɗi no woodi woɓɓe fayda, hara hakkunde ɗo, hara ko Afrique ɗo ɓe woni. 5 ans, 6 ans, hara ɓe yiidaali e mawɗo. Hiɓe doga laawol maɓɓe rek. Needi ndi ɓe nanano ndin fayda hay ɓe yeggitino ndi. Jooni ɓe newi hoore maɓɓe haa ɓe ƴetti jikku goo kadi. Ko waɗi si ɓe hewtoyi ka nokkuure fayda, ɓe wonay kadi hoɓɓe ɗon, ɓe wonay ɗon kadi fayda ko ɓe hoɓɓe fayda e nder lebbi. Si ɓe yaawa anndude ka maɓɓe ɓe ari. Bone man haray e ko ɓe yalti kon e ko ɓe hoccoy kon woni ko ɓuri ɓe. Ɓe dori tun jamaa on, gooto kala ko woni, e yo wattan illa e mawɓe ɓen, teddina mawɓe ɓen, yilto kadi ka mawɓe ɓen woni ɗon. Mi sikki si a jokki ɗum ɗon, ko kadi an faljirta. Si a acci ɗum ɗon, a faljini hoore ma, yo Allah dandu en ɗum ɗon. Allahumma amin. Naam, yewtere nde nanike, faamike. Maître Ibrahima, toujours, so yurnitike e senngo mon onon kadi no yiiroton siga ɗin piiji. Mi anndaa si tawi no woodi ko ɓeydi toon toujours par rapport e ɗin piiji ƴetteteeɗi, nebbe, ma parfumji, ma piiji gonno toon, di'e gonno toon, hein? Tawata hara aransata ɓalli ɗin. Et pourtant, woɓɓe ɓen so ndaari, on tawi fayda ka mawɓe maɓɓe ɓen, mawɓe maɓɓe ɓen ka base toon, a tawi fayda mawɓe ɓen anndaa ɗin piiji. Ko ɗum takkata haa tawata hara enen o génération en iɗen ƴettude ɗin piiji? Maître Ibrahima. O yiɗo Ceerno Aliou. Naam. Ɗo piiji ɗin fof majji. Ko oɗo wi'i ko naane. Naam. Si yehi haa goɗɗo yeggiti mawɓe mum ɓe, kala ma ko o waɗi, o sikkay haray ko ɗum ɓuri moƴƴude ma ko ɗum ɓuri mo moƴƴande. Si wonaa ɗum, si Allah tagi goɗɗo tawi ma ko ɓaleejo. Si o change o wi'i tun o wonay portojo. Haray déjà mbaadi makko ni fof ko bonnindi. Vraiment. Goɗɗo no tagirano yo accir noon hoore makko. Parce que ko lorra kam o ɓurata heɓude. O heɓa e nafa kam. E nafa kam. So wulendi ari, hara mo maapode hoore makko. O wawata wonde e jam. Est-ce que on faami? So o yehi ko yimɓe ɗuuɗi, hara himo hersi. C'est vrai. Tentini si o wujike, hara ɗum kadi nanngani, hara juuɗe no ɓawli ma koyɗe, hara si o yehi ɗum fof, hara mo buuma. Hara mo waɗi pappite o fof. Hara himo huulita yimɓe goo yiwmo. Hara mo suuɗoro hen. Ngo tampitinagol noon. Naam. Na ɗum no Allah tagirma noon, sa acciri noon hoore ma. Yiɗo mo wo ko hoore no yittama. Naam. Si goɗɗo yiɗima hoore, si goɗɗo yiɗima hoore problème wonduɗo an ɗo no yiɗuma. Est-ce que on faami? Naam. Mais goɗɗo tigi tigi on no Allah tagirima noon to change. Puisque on sawri no change, tañini ko ɓurno marde, ko change, ta tañini ko boofojo, ma ɗum bunɗo. Vraiment. Ma ɗum pahojo, ma sifa ɓe yimɓe, ɓen fof no woodi. Tawa hara, sawri no change, ko ɓen change. Mais an ɓandu ma no wonirno, ta haɓɓita change, ka ɓaleejo, ta haɓɓita wonte daneejo. Puisque sa change tun ko Allah waɗan ma kon, a heɓa erreur. No selli. Voilà. Jooni noon daneejo kañum, hande mi yiyan ko daneejo wuji fii yo ɓaw. Non kay. Portoɓe moƴƴini fii ko sonjay. Enen noon ɓe sikki haade ko nafa men. Kamɓe ɓe moƴƴiniri fii maɓɓe. Déjà kamɓe ɗum no mari dose. E senngo maɓɓe no mari dose. Voilà. Hiɓe anndi no ɓe ƴettira, parce que ko fii maɓɓe ɓe moƴƴiniri. Enen noon endiɗen ɗum lootiɗen. Voilà, enen noon en haɓɓitike, e wayno ɓe wayno e pourtant le, Allah tagaali en ɓanndu wooturu. Hein? Jooni, toujours, e affaire ka needi, e maître, so ndaari wano ka paykoy, paykoy koy hannde, e cenɗe heewɗe, o yiyay paykoy no accitiraa ni. Mi anndaa so wattani illa e ɗum. O yiyay taalibe hoy no accitiraa ni, no dooma, hein? Gokoy koy no waala e mbedda, hein? Tawata hara mawɓe maɓɓe ɓen no jooɗii ka fulawaa to, no sikkude hara paykun mun kun no janngude na ka karamoko mun. Hay si mo janngude, tawa manière no wona traitireede non ka karamoko makko, arrangeata mo e ngurdam makko ɗam. Parce que himo heɓude lette e mum, moƴƴa ko wona seeɗa. Mi anndaa so yurnitike ngon senngo kadi, ɗon hawra e wano koye paykoy nii. E, ko noon woniri, Ceerno Aliou. Naam. Hino woodi paykoy buy wonkoy jogaade pooti ɗo no jinda. E, si tawi so dartini, o yaafoto, so dartini way wana senngo ɗo tun, gila e wano Lagine kadi so dartini, e ɗin piiji no woodi. E nokkeeli ni fof ɓe ndata. Ayi, e paykoy koy, inne no naɓa jannde. Ta si yehi toon ko kurkeede, ma accitire ni. Wonon hara no yehi janngugol, no yehi ɓeydugol needi. Mi anndaa si no woodi ko yewtoɗon wano karamokooɓe ɓen siga ɗin piiji, ma si no woodi ɗo ko ɓeydi toon e senngo ko yowiti ɗum ɗon kadi. Eyyi, ko no woni, Ceerno Aliou, haray toujours e yewta yeru ko faaminɗen e mum seeɗa o. E kono ɗon, e hakkilanɗe min, ka men, ka Fuuta ka men, si neɗɗo on o naɓaama jannde, fayda on ɗon ka o naɓa jannde ɗon o woni. Yeru ko on tigi on yi'i kon fuu. Paykun kun si kun naɓaama jannde, yeru ko o naɓa ɗon, ko ɗon o wonta haa si tawi o faalaama yaade comme ko wiyata gurte, walla événement ari himo faala naɓeede, o naɓe o yaha. Kono noon si heure makko yoni, o arta. Koy paykoy ɓurkoy kadi ko yehi toon no waɗa siga ɗum, gokkoy koy haray ko borjay koy, doga yaha wona ka mbedda, gokkoy koy haray ko hoccankoy pooti hoore mum, gokkoy koy haray ko suwa maɓɓe, wokkoy koy haray alaa e janngude. Ne, gokkoy koy noon goyde, karamoko maɓɓe, ɓe foccay dey, woɓɓe foccay kadi dey. Ɗum no hulɓina paykoy kadi heewu koy doga. E ko noon kadi, ko waɗi Ceerno Ali, paykun accirtirtaake faale mum. Naam, no selli. Si a acciti paykun e faale mum, waawata janngude hay baa. No selli. Karamoko ma, on ɗon ko ma o tega paykun lowru. Ko waɗi noon paykun hay si tawi woni piyaama, si tawi woni himo anndi daara ko o naɓa ɗon, mawɗo makko no anndi. O piyaama, himo waawi dogude o yaha ka mawɓe makko ɓen, kono o dogata o yaha ka mbedda tun. Si a yi o dogi o yehi ka mbedda o yahani ka mawɓe ɓen, ko faalaaka janngugol. Paykun kun ɗon ko faalaa ko borjude non. Hara mo borjude. Mo faalaa newde hoore makko. Hara mo faalaa newde hoore makko. Ino woodi paykoy buy wonkoy ka saare ɗo hoccinkini koye pooti. Tawa ɓen wonaa hay wonɓe e janngude. Tawa ko hoccinkinagol pooti toro tun fii no haaju mum feƴƴira. C'est vrai. Koy paykoy kadi no woodi. Kono e affaire o daara, si a naɓay paykun ma, naɓ mo kanɗa hoore ma, e wonaa yaltugol. O jannga, chaque semaine yaha ƴeewa mo. Si ka Fuuta ka men, hiɗa anndi ko naɓuɗa paykun kun. Ko addata kun ko gurte, walla événement, o ara, si événement lanni, natton mo. Fuuta mi sikki tun ko noon anndirɗen ka jikku men. Kono e ko yeten kon paykoy buy no wonda e pooti ɗo, ɓurɓe ɓen ko minni on kon. Wokkoy koy hiɗa jannde. Gokkoy koy ko suwa mum woni, te paykun accirtaake suwa mum. No selli. Si a acciri kun suwa mum, nde ku yaha kun anndoya, haray wonani kun trop tard. C'est vrai. Ko ɗum waɗi haa wiyeɗen neɗɗo on si tawi tun woni hewti o nokku, il faut taw jeyɓe ɓen daro fii makko. Haa o annda ko honɗum woni honɗum. Ko ɓay so a acciti on tigi tun e jikku makko, o waata. Ko ɓay mi jonnan exemple, miɗe mari gokkun. Si weeti bimbi, ko kun innay kun janngoyta. Sabu si woni o anndi jeudi, vendredi woɓɓe ɓen daaraaji goo janngata. Naam, no selli. Jooni si tawi woni samedi hewti, kun innay kun janngoyta. Inchallah. Fii honɗum, o 2 jours ɗiɗi ɗa ko o janngoyaali mo jokki puyndan o rek. Naam, naam. Jooni e, eɗen heɓi ɗon kadi. Hewti kadi ka ɓoggol en tawneɓe. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Naam, ɓe yehi taw. Eyi, ko ɗum waɗi paykun ma wata accir kun tun jikku makko ngon, e faale makko ngon. Naam. Il faut rewna ko laawol ko nafata kun kon janngo. Inchallah. Si tawi woni o nafaali ma kanko on, o nafa julɓe ɓen, o nafa hoore makko. Naam. Ko waɗi paykun finata tun inna min mi janngoya, ko rarement yiyata koye paykoy. Ko on gerdu haa si ɓe yaha janngoya. Ko ɗo yo anndude nafa jannde, ɗo yo anndude nafa jannde. Gokkoy koy sa déjà, a fotta e gokkoy koy haray no hoota. Ko inna ma janngaaka, yaha tawa daran fof no ɗumani no janngude. Gokkoy koy déjà ko yaw jooɗo ka ɗuma, haa ɓeya jannga yalta, ɓe immo ɓe yaha. A anndi ɓen ɗon fayda, won haa e problème maɓɓe woni. Ko ɗum waɗi fayda ka saare ɗo, ɓiɗɗo ma si no janngude, il faut naɓa mo haa hewtinoya mo. Fii o janɗi seeɗa, wata accu tun o yaha. Un jour je goo hewta hara jannde alaa e maɓɓe fes, ko an daroto haa ɓe yaha. Nden jour ɗon noon si tawi kanko naɓi hoore makko o hewtoyta. Ko ɗum addata o taxawal ka mbedda, haa ɓe sutta ɗum ɗon, ɓe sutta mouvement ji goo. Bonna hakkille maɓɓe ɗen carrément. Naam. Maître Ibrahima Fayda Moggo hewti ka waynondire. Ko nanda si no woodi ko ɓeydi toon e ko hoore ko Maître Lamarana yewti ɗo kon. Ko yo, c'est-à-dire ka senngo paykoy accitirte koye ni, ma gokkoy ko ayey, no jogii pooti, no gindira ni. Mi anndaa si no woodi onon kadi ko ɓeydi toon e ɗum ɗon, parce que saa'i mo happana ɗen on Fayda Moggo o yoni. E laala Ceerno Aliou. Naam. Ɗo fayda, ko ɓuri e haanude, ko moƴƴi kon kan. Naam. Tigi tigi on wata payko ko accitire ni. On anndi leggal, ko ngal wonno baggal, sa toraani ngal acci haa ngal yooɗa, ina tula a helay ngal. Naam. Anndi paykun ko law. Needi ko law kadi, jannde kadi ko law. Mo janngaani haa tawi fuɗɗike yiide mbuuɗi. On sa inni on jannde, o sikke ko sama kala wonɗa. Awa jannde ɗum ko law, jannde ko law, needi ko law, piiji ɗin fof ko law. Naam. Voilà, si goɗɗo heɓi piiji on, si goɗɗo heɓi ko nafata mo kon. So heɓi ɗum l'âge de on ɗo e heɓde duuɓi, c'est que 25 ans comme ça. Ɗo e heɓde ɗin duuɓi ɗon. Ɓaawo ka on fof so waawano ɗaɓɓude ɗum gandal e needi, o ɗaɓɓa e barke mawɓe makko ɓen. So waɓɓiɗi ko yeeso o ɗaɓɓoyta. Hara o tuuɗi, hara ndiyan an henti. Haray ko non wonta, haray ko ɗum wiyetee lawlaawi, ko lawlaawi non. Ko lawlaawi. Ok, haray musidɓe ɓe no anndirɗon non, haray hiɗen e o émission men, Needi e Jikkuuji men ka télévision men Jama TV wondiranɗo e Dakar ɗo. Maître Lamarana Takko ka waynondirten ɗo, mi anndaa si no woodi ko ɓeytanon jama on seeɗa, surtout enen o génération fewndiiɗo ɗo, e ko yowiti e o émission men, Needi e Jikkuuji men. E Ceerno Aliou, ko adii ngo taw min, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. E yetten kadi mawɓe men ɓen, newnan ɓen, seenɗen ɗo ɓen. Naam. E ɓeynguureeji men ɗi accuɗen ko galle ɗin kadi. Naam. E ko ɓeydondirten ɗon seeɗa, surtout non enen o génération. Naam. Neɗɗo on toujours yo jaɓu waajeede, Naam. o jaɓa wongol ka mawɗo woni. O ɓatto mawɗo deux fois. Parce que eɗon anndi ka saare ɗo heno woodi woɓɓe fayda, ɓay haray ka saare wona, Naam. mawɓe maɓɓe ɓattaaki, ko ɓatti e mawɓe maɓɓe kadi ɓattaaki. Kono ɓe yaata kadi ko mawɗo woni. Naam. Ɗum ɗon fof no adda haa majja complètement jikku ngu iwruɗaa ngun ka mum. No selli. Neɗɗo on, a woni 2 ans, a wondaali e mawɗo, ɗa jokki tun an weli foti, mbuuɗi no heɓaade, ñaama haa haara, watto paɗi teddungi, si ɓooyi seeɗa, a ƴetta jikku goo tawa na ngun jikku yaadata e mum. Naam. Sa hewde ngun ɗum jikku Fuuta, ɓe inna feeɗu ɗo ngari, haray yo Allah danden ɗum. Inchallah. Haray toujours ko torondirten, gooto kala wata ndaaru jawdi ndin tun. Naam. Parce que hiɗa waawi heɓude jawdi hannde, waalɗa maaya. Naam. Yo Allah taw haray an waali ɗo maayi ɗon, ko ko moƴƴi naɓorɗa. No selli. Ɓay ndin jawdi ndi nafoytaama. Naam. Donc haray jama on no duwa wattango illa, wattana illa e mawɓe ɓen, ɓatto mawɗo, e hikkina kadi jannde nden kadi. Inchallah. Ko waɗi kon e neɗɗo si janngaali, ko kariyan o waawata moƴƴinde. Naam. Neɗɗo si jannga, ko kariyan o wonata moƴƴinoowo. Naam. Awa hara ɗen tori Allah okkoren ganndal. Allahumma amin. Yo Allah okkoren ko nafata en. Allahumma amin. Inchallah. Vraiment, weltanaama Maître Ibrahima. Mi anndaa onon kadi si no woodi ko ɓeyditanon en toujours ko yowiti e émission Needi e Jikkuuji men. Ko honno marɗon ko ɓeyditanon jama on ka waynondirten ɗo? Eyi, hara feere kono ɓee ɗo wowliri noon. Naam. Ɗo tigi tigi on ko weltanagol jama wonɓe e ndaarde ɓe. Naam. Weltano joom on e jeyɓe ɗo ɓe. Naam, ko noon le wata wonirde. Ko e innde maɓɓe ɗo e fayda. Naam, ko noon wata wonirde. Ala naandugo. Awa, onon kadi mi weltano. Naam. Ko ɓuri ko weltanoɗen Allah o newnande on seenuɗen ɗo on kadi. Inchallah. Haray piiji ɗin fof mumen mi watte sookeje mum. Naam. Ko noon wata wonirde musidɓe ɓe, no anndirɗon noon, hariɗen e o émission men Needi e Jikkuuji men, mo annduɗon on ko Aliou Camara, ko woni animateur on o émission. Chaque samedi, à partir de 20 heures, haray ɗen mottondiri ɗo fii ɓeydondirgol seeɗa ko waaweten ndaarude tawa hara e waawa yillitaade jikkuuji mawɓe men seeɗa e neediiji maɓɓe ɗi ɓe joginoo, tawata hara ko ɗum ɗon ɓurata en arrange-ude, surtout fewndo o saa'i ka wonɗen ɗo, parce que ko ɗum so dartini cenɗe heewɗe, a tawi ko no toon heewɓe wonɓe newde hoore mum, tawata hara ɗum ɗon arrangeataa ɓe ka ɗaɓɓere maɓɓe, ɓay ɓe innay mo no mari needi ka galle muɗum, o yaltidi ndin needi e on jikku moƴƴo ka galle makko, ko o yaari wo heɓay neene e baaba, fii no o heɓira jawdi ko o faalaa kon, ma kala ko o faalaa o heɓay ɗum ɗon, hara o sonjaaki. Haray no anndirɗon noon, e wonɓe en ndaaride cenɗe ɗen fof, haray men hiwri kon, men salmintini on, men inni on kadi e asewe aroowo, ko en heɓu tanji moƴƴi, tan mo anndanɗaa hoore ma e waawa e jooɗodude en fof, e naniron haqqille mon ɗen, ko yewtaa ɗo kon, hara on ƴettaali ko men yewti kon, e no yewtiraa noon, hara on ƴettiraali noon, ƴetton ko wondi e importance kon. Kala ko wondi e importance, meɗen tori yo ƴettu ɗum ɗon. E kala ko annduɗon ɗum ɗon e arrangeataa en, haray wonaa faandaare amen, men faayu e mon, haray meɗen tori on yaafuye, inchallah. E weltanike technicien ji men on, en e asewe aroowo kadi, si Allah on jaɓi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.